Pour ces 162 employés, nous allons nous conformer en tant que... min ɗoftoto min teddina sariya golle Sénégal kañum e kuule muɗum fuu ɓeydi ɗon kadi wattorde syndicat jokkodirɗo golloɓe ɓe e gollinoɓe mumen fawade e ɗi sarɗiji e kuule jomnaari hanude hokkede ɓe gollanannoɓe kono franci waɗete sarti o ko wi ko no ɓamtani golloɓe ɓe jomnaari ndi ɓe kaani yoɓede no wawi ɗuɗude kono ɗum foof no fawi e ɓooygol e ɗe golle kañum e gandal ngal jomum jogui ha e tolno ɗo gollowo o woni ndi jawdi ɓattima milliard kalis franc CFA min ƴettan kadi yoga e peeje ngam wallude gollotonoɓe amen civil ɓe fandar nde e o alhaali ko rendinde jooma société ji mawɗi ko fewti e weejo mecce komin waɗata ñande 6 lewru tataɓuru wadde mbiɗen mbiya société ji ɗi ngara wallude ɓe gollotonoɓe riwaɓe no natira e golle goɗɗe goɗɗum ɗum ko wallude ɓe no udditira société ji fewde eɓe min riwata e lewru 6 aro. Ça, c'est une première initiative pour ces employés que nous allons prochainement licencier.